salamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam Moussa koko kewi abba mbaɗatinan ko kewi ko wan wadde haalanam ko kewi ko jam kewi ko émission mon ɗo e radio mon radio Sadik FM émission mon momin jogori heblande on momin jogorandi heblande ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha sati mutani wona gayteke jaɓan men banggue yarani ko ɗumon ɗumen gandani bandiraɓe ko namde gurɗuɓe harama jiya mais joni on ko mbimi wiidema ko joguiɗo ɗabbino ko holno wi émission o wiyete ko yonti Moussa yonti saha heewi koye yonti yimɓe ko hunde nde min keblani yonti yimɓe yonti pine men yonti gande men yonti neɗɗagal men yonti diine men yonti cosaan men yonti aade men e yonti kadi daraɗen golɓe duujaji bandiraɓe diaspora bandiraɓe fuutankoɓe kala ɗiɗɗo mbawɗo heɗade kono radio Sadik ngam ɗon bandiraɓe wonko jogori arde ko ari ko eɗen fof ndeni Moussa on ñalawma wonoyi heɗotoɓe ha ganda on ñalawma mbiɗen ko lewru moɗo ƴettali tumakoɗe mbiɗen eɗen kuɗɗo so allahu lamɗo e jaɓi eɗen noddi bandiraɓe foof noon eɗen noddi fullaji rewɓe wonɓe ɓaleɗi fof eɗen mbi ɗum radio ko radio moon émission ko émission moon ayi noddi hen ɗon ɗifayi di ɗifayi am bon sukaɓe rewɓe won ɗum noon wadde a haali ko woni fayi par ce que mbiɗa ko pulaar kono udditi dendagal udditi pulol aɗa jogui hen gueɗal ɗo e radio Sadik kono Moussa on ñalawma on ñalawma foti fuɗɗade o mbiɗen ko samedi à partir de 21h ha 23h sen kaali kadi ɗemgal pulaar à partir de waktuji nogase bo jamma ha waktuji nogase tati so fawi ƴewɗi capan tati koɗon émission an aɗa andi aduna o yimɓe koddi joni noon Sénégal holɗe joɗade ɓe cabbo tappo wolde à partir de 20h Sénégal à 22h min émission ɓe gasi bandiraɓe on calminama on inchallah whatsapp numéro téléphone wallahi sukaɓe mawɓe gareje